Yamde 7 silmaji 30 woni Dakar, lamorde Sénégal. Waktuji 2 fawi hen to Paris, lamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo altine to leydi Mali. Hanki alet, njanguji kewɗi taw ko kuliyankoɓe mbaɗi, waɗi hakkundere leydi ndi. Njangu ɓurgu musde ngu waɗi ko to Buli Kessi, kuliyankoɓe humondirɓe Zenim bonni nde dakorde konunkoɓe ha laaɓi. E wi seeɗa en konunkoɓe maayi, kono Mali holli wonde ɓe bonni mobilaji e motoji kuliyankoɓe hewɓe. To leydi Mali ha joni ko hannde altine ñawore alhaali laana diwo ka hoorejo leydi ndi e kabirɗe konu leydi ndi fuɗɗoto to suudu ñawirdu Bamako. O alhaali waɗi ko e laamu Ibrahim Boubacar Keita wonno ko e hitande 2014. Yimɓe hewɓe no tuuma hen tawaɓe e konu ngu, kono kadi e yimɓe politique. Jagorɗo halfinaɗo faggudu Boaris Fili Sissoko no tuuma. To leydi Burkina Faso, alkamisa faltiɗo suudu safrondu Yalgado Wedrago wondu Bamako naati e tarika. Ndu waɗi opéré ngam lomtinde endu ñawndu debbo goto. Ɗum ko caggal ñaw cancer endu ko professeur Nayi Zongo ardiɗe golle tedduɓe. Bisimilla mon. Tedduɓe, bisimilla mon, on calminama, on jettama, on juurama. Hande ko altine balɗe 2 lewru jeegom ɓuuri hitande 2025. To leydi Mali, purtotoɗen njanguji kuliyankoɓe mbaɗi e nokkuji konunkoɓe hakkundere leydi ndi. Ɗum ko hanki waɗi, kono njangu ɓurgu ngu musnana mbiyen ɓurgu mawnude ngu ko e nokku konu Bulikisi waɗi, mo ganduɗa ko kuliyankoɓe jokkodirɓe e humo, na mbiyen humodirɓe e Zenim bonni ɗum ha laaɓi. Caggal nde ɓe mbaɗi koreji, hareji bonɗi e konunkoɓe ɓe, ngu goomu kuliyankoɓe andini ko kañum en fawi jungo nde dakorde konu. E wi seeɗa en ɓe RFI jokkodiri mayɓe hewɓe waɗi e bangge konunkoɓe ɓe. Kono Mali ngu kañum en andini ɓe bonni otoji e motoji kuliyankoɓe. Keɗoɗen Abdoulaye Diallo. Ɗi njanguji waɗi koye nokku Gurma ɓuri labtude koye Bulekisi, wuro Kiringo e diwal Duwenza. E tugnade kabaruji ɗi ko hanki subaka law kuliyankoɓe tawaɓe e goomu Jinim yani e dow dakorde kono Bulekisi. Caggal ɗum ɓe andini ko kamɓe waɗi ɗi njanguji e nder o nokku. Caggal hareji bondi waɗnoɗi waktuji hewɗi hakkunde maɓɓe e konu Mali ngu, ɓe heɓti e wi maɓɓe dakorgal konu Mali ngu. E wiide woni seedeɓe ɓe RFI jokkodiri limore mayɓe ɓe e gañiɓe ɓe e bangge konunkoɓe ɓe no ɗuuɗi sanne. Ɓe kuliyankoɓe heɓti dendagal kaɓiɗe konu e otoji konu Mali ngu. E nder ɓanginango yaltungo caggal njangu ngu, konu Mali ngu holliti wonde hanki e alet nde ɓe watno golle njilaw e nder wuddu leydi ndi ha tenti noon e wuro wiyetengo Bulekisi caggal njangu waɗangu e nokku ɗo konu Mali wonno. E tugnade e ngon ɓanginago golle weyo maɓɓe waɗi sabu ɓe bonni yoga e otoji e motoji kuliyankoɓe ɓe.